Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gelanama khairuji ɗuɗɗi latiɗi ɗi duniya be lahira. Mo moɗon bi'eteɗo Abdulkadir Abubakar inchallah. Hande won wartanon be vidiowol kesol amma mi heɓai wangitigo ha yeso camera. Video ɗo ko larani Facebook inchallah. Balɗe ɗo Facebook matini fuɗɗan yoɓugo kala marɗo konte ha Facebook cak, amma se marɗo page. To ta wala page mi yiɗi mi holle lawol ne wartirta compte maɗa je Facebook majum warta daidai bana page. Aɗo utilisa be Facebook maɗa bato an ma aɗo mari page ha Facebook maɗa man inchallah. Konte maɗa ni je a mari konte profil ni warta ɗum page. Aɗo utilisa be an andi profil e ko waɗi bo mi wima se warta page ɗo ko waɗi ɓe yoɓata sembe marɓe page. Facebook ɗon mari serɗe a mara yimɓe 10,000 de abonnement ha page maɗa majum ɗo. To a mari yimɓe 10,000 de abonnement a mara video ko da ɗum videowol gotol hatton, amma ni kadi video kam ɗuɗa ngam cede ɗen bo heɓa ɗuɗa bandiraɓe. A mara videowol ko dangol gotol, to video maɗa ɗo ngol mara yimɓe daringol daidai yimɓe 500. a marata yimɓe abonnement 10,000 abonnement ni a heɓai je yimɓe laruɓe video maɗa daidai 500 ɗo ɗum famɗan. To kadi ngam majum mi yiɗi mi holla on no on gaɗata ngam heɓugo abonnement ha page ɗum no saɗi wakkati majum arti hiɓɓake daga aran en marai page ha Facebook. To mi hollan on no gartirta profil moɗon warta ɗum ɗon bana page. Woɓɓe fere ɗo andi lawol majum, woɓɓe fere bo anda. Ngam majum en nastami am holla on video majum bandiraɓe no gaɗata on gartira ɗo majum bana no mi haɓɓi hollugo on ɗo. Amma to a keso a latake a keso ha chaine meɗen je Fasaha TV, miɗo tore useni a habda a abona ha chaine majum ngam Allah be annabi to Allah ngam heɓugo video jamin yeso. Ta abone a ɓiɗana video men ɗo like, a hosa partage hana sobiraɓe maɗa. En nasta nder Facebook meɗen bana ni, ko Facebook je ɗo a mari ko bo Facebook je a mari fu fotan kalkala ma en utilisa be je ɗo. Ta nas nder Facebook maɗa bana ni a munya ngel waɗan recherche seɗɗa bana a yiyata ngel waɗa recherche ɗo. To Facebook meɗen timmini waɗugo recherche maɓɓitani en bana ni, en ɗo andi kala Facebook ko mojo fu ne maɓɓitirta bana ni ɗo. Ɓawo to maɓɓitanake en sai on giyan ha dow alama nda ɗo profil ɗo ɗo nda tammi on ɗo giya ha memanta on ɗo. Sai ara mema ha ton. To a memi hatton kanjum ma waɗan recherche bana ni. To timmini waɗugo recherche waddante bana ni nda haɗɗo on kugal meɗen timmata. A yiyan nda haɗɗo ɗo en ɗon mari abonnement ha page am je ɗo ɗuman ɗo ha compte am kadi mi fotai mi waɗa ɗum page ngam nana ɗum page. A yi miɗon mari 4,600. To on yi ɗum ɗon 4,600. To en yaha na on yi ɗo kan nani hollata friend on hollata ɗo holla sobiraɓe maɗa kenan mi andani hollata be français kadi. En hen lara page am bo ne hollata kanjum bo. Na on yi ɗo kan ne holliri am holla on page bo ne hollirta nda ɗo page Fasaha 90 TV. To en nasti ha page man bo en munya seɗɗa. To na on yi page bo ne waddani en yo wato on foti be photoji am bana ni on inanta en useni bandiraɓe. So on wara on ina ha profil haɗo en lara page bo ne hollata. To na on yi page bo ne hollata nda ɗum followers be like. Na on yi yimɓe man pat ne tokkotiri gal ɗo nda no e tokkotiri ɓe ɗon sera sera gal ɗo. Na on yi ne holliri ha ɗo to mi holla on no on gartirta content moɗon man ni warta ɗon bana page bana ni. Content je Facebook profil warta baje page bana ni. Sai ngaran iya haɗɗo ha siwigo en loro ha content meɗen on ɗo ɗum mi holli on ne page wonirta ngam heɓugo cede. To ta a lorni profil maɗa lorake bana ni sai a wara a ina haɗɗo go. To a ini na ayi friend wonayi like be followers go, ne watta en gartira live be kuje ɗo majum followers man like be followers sai ngaran ina ha toɓɓe tati ɗo nda haɗɗo ha memanta on ɗo. To a ini ha ton sai a waran a jippo be hakkilo a yiyan nda alima 1 2 3 4 5 6 7 8 7 to je 8 ɗo sai a wara a iya ha ton. To a ini ha ton ɗo waddante bana a haɓɓi yigo waddaniyam ɗo. To waddanima banni sai a wara a ina haɗɗo nda ha ngel ɗo jon yiyatam ɗo mema ton on nda ɗo haɗɗo ha je bindi bulle be bindi daneji dow ton ɗo sai a ina dow ton. To a ii dow ton sai a munya seɗɗa kanjum ma hokka ɗum wakkati. To waddana bana ni shikenan sai a wara waɗa add post. To ta ii dow ton kanjum ba munya hokka ɗum wakkati seɗɗa.
ini to man ni shikenan loroto banani to lorake ni ayiyan da ne warti nda followers nda following eno mari yimbe 4800 kilo yimbe 4800 nda ɗo bo na ayi kadi to goɗɗo wari ɗo fotai hewa ɗo ho an yimɓe ko ujine noyi na en andi to friend to friend ɗo ho an yimɓe 500 kelke tan amma ɗo to a wartiri bani ɗo ho an yimɓe ko ujine temeɗɗe noyi hewata aɗon ganya cede maɗa tan aɗon kalkalbe marɗo page bana page laati hewataɗo to ɗo on lawol ne a waɗata a wartira konte maɗa bana page to ta a mari hali a foti a créan page bo ɗo bo falila alhamdu page man ɓuri a créa page a tokka heɓugo cede maɗa to a wata heɓugo abonnement ɗuɗɗum hedi page bo ɗo kam wartir profil maɗa bana ni ta wartiri profil maɗa bana ni shikenan mi holli on no gartirton ina ha toɓɓe tati ɗo to a yi ha toɓɓe tati majum a munya réseau meɗen on ɗon dérange hay Allah sai a waran haɗɗo a yiyan ton on a iya to a yi haɗo ni to a itti ɗum to a yi haɗo bo ɗo ka huɓɓi ɗum ni kadi inchallah ɗo on ragare video meɗen inchallah ta yejjite abonugo ha chaine meɗen je Fasaha TV be partage ango sobiraɓe moɗon be ɓiɗɗanko en like ɗo on ragare video meɗen minin min ɗon kabda gaddanon video ji fere onon bo on ɗon kabda abona on ɗon ɓiɗɗana like on ɗon partage ana sobiraɓe moɗon walillahi alhamdu wal bani imbaka be ɗo miɗo en assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu siwte jam so ten foti a video je yeso